Tabakis ma. Mawdu. Ada selli. Wallahi mbi selli. Jam bala wonto. Jam tan masha Wala Allah. ada nay jam kam. Mbi selli. Wari bi yidi. Da famara. Donc ma jan Sénégal. Xana de ñamande. Naatu yaltu. Wonte ko dum don tay. Nguleki. Donc c'est pas évident quoi. Surtout ñu na ma jan ko businessman uji. Hali wodi. Wala selli kam. Mbi selli wallahi mbi selli. Ada nay jam kam. Alhamdulillah. Sinon gonday do mun. Benen do sa. Toujours sur internet. Naatu do yaltu do. Ay message rek wala appel comme ko binen kam ko min jodi bi tan min badana hay dara. Non mais il est temps que mbuja ne. Ya jotan jonde tan. Inshallah. Na fa londe sax ne. Debbo gorko foyo dara. Ah. Eyyi. Ko buri wonde de. En tout cas. Min de ko non jiru. Ko dum woni lawol. Sinon ngoda do mun. Ah. Ni tan. Bi mami ni. Wona biden do tan jodi. Bon ko ciudara. Hay dara. Sérieusement. So wodi ko tam mi haalante. Bismillah kaziram de. Alaykum salam. Ay ça va? Wa ko kanko. Juman gay. Ala juman. Afora jumde kay. Allah wi juman. Kanko. Sakando kay. Yitram funtani ko. Ora funtu demo de. Masha Allah. An haali. Mbirani ko non wori. Nde woni koltonde. Nde kule de mati. Kolta ke hay sen. Mato de? Eyyi. Ito de kontaaki to moƴƴi. En tout cas, weltima de. Haal Pulaar mbi tudungal dasataake wonde. Hay so keccina ɓoro. Walla mbiya hay so mbaɗina makko ɗo. Ne woodi annaɓe ka neɗɗo moƴƴi. Mi sikko a yii ko mbiyannoomaami ko. Non tigi. Jooni mbiɗa faɗi ko kaalɗaa heen a waɗat validé walla holɗum? Oui. Ah. Mbiɗa annduno noon ma waɗ validé. Yitram funtani kam. Par ce que machallah a yii no woyi wona. Si. Wona sina ɓoota. Mi accidima choix. Merci beaucoup. Jaram. Donc tey Ramat. Oui. Mon bidani ko non wori. Franchement parlant. Ɓeydi weltanade parce que jiya ko moƴƴi yitnade neɗɗo wona hunde wemde quoi surtout aduna hannde on wayni yimɓe kala ko ɓe mbaɗi toon ya en petit tente hayde haya mais mbaɗirɗa tan ko Allah donc mbeɗa weltanima hen
franchement mi ala galle ko hunde fonde wonde so mi waɗi ɗum nde tawno gila gandodirɗen ko jam tan woni hakkude men e moƴƴere to jahanmi ha mboɗo itta miñam mo jiidumi yummo e baaba mbiɗa wonma ɗum présenté won ko ganduɗa mboɗo yiɗumi ma te ko jiimi ma ko kanko jiɗanmi ɗum kadi kanko ko jiimi makko ko an jiɗanmi ɗum bon neɗɗo kam so wiyama ko moƴƴo erreur tan par ce que wonde moƴƴo weeɓañ neɗɗo wima ka moƴƴo ko fof ma waɗ wiide ka bonɗo mais enen kam moƴƴodiren tan donc je te remercie mi ala galle ma quoi je te dis merci infiniment franchement meltema min kam mi dejjat ko pulaar wiyata ko min mi ñawat ñiije sa wi noon mais tawde ko noon mi acca ɗon jewton ni min mi yaha ndar téléphone mo won koye sonde avec plaisir gillambe ɗen hakkille ma koye téléphone e wonno bisimilla ma gallowo galle ma nani meltema mbayimba olito merci Colito. Oui. Machallah. Tu as l'air timide. Allah. Voilà, mais Djoum. Peut-être que je me trompe. Non, même pas. Sérieusement? Bon, en tout cas, même comme no Ramat Haal Tini, no Jours comme ni franchement, non dire, mais quoi. Boy comme Haaland Halama, oui comme tu es très gentil, très sympa. Oui comme quand tu es full fight, mo yaani chahan. Mine que mi corps comme autre que les faru mi yaani chahan quoi. Bon, malgré que l'apparence est trompeuse, souvent bling bling, locks. Mais bon, c'est juste un petit style quoi. Mais t'inquiète pas, je suis quelqu'un d'hyper sympa. Cette version qui Ramat qui dit ma seulement. Ko halam ma yam fofu andu ko non wori quoi. Kadi kalko ko haale moƴƴere min mi erata ɓeyde ɗum sibu yidde kam yahata ko haaju muɗum eyi do jiimi photo ma tan comme par hasard dans les réseaux sociaux je suis tombé sur ton charme tout de suite tout à fait et tu vas pas me croire que photo ma me profile c'est la même photo que j'ai vue mais bon mi suudama mi wawa ɗum moftude quoi eyi somi andirno mi arano ko waɗi hande par ce que jiiɗum photo ngoni deke wirtimo ɗon largement donc voilà heddi koye ma fof koye ma no jiɗɗa fof noon ɓeɗotia e dow ɓuural kadi et j'espère que ça va le faire. Nani halama yodi fewi kadi juste mo mbadda o rek webani aussi ngiyane do réseaux sociaux jida dum comme ça jarama kadi wadde déplacer ngara ha galle c'est pas facile du tout mais ben ñaagima ya hokka mi joxe no fewi parce que holto mum min mi yidana des erreurs parce que awanade yide neddo hande tan mi ar hokka dum berne ma yita berne ma foko ka dum c'est pas facile il faut kadi yimbe nandodira no fewi mais anduma ganda kam après yowen ko Allah modiri fof nandi gonnon Fami halama e kadi bettani kam quoi so yawi kam on to gommida c'est tout à fait normal banu badani to giddo halis machallah sourire éclatant donc bettata kam to gommida to non to fara to buri inchallah je respecte ton choix je respecte tes décisions mbedi sabina inchallah fof koyma ok inchallah pas de souci maintenant ni wuri welta mbeɗen je vais pas tarder afata ha Miroir c'est pas grave ha gongol tan majjani business uji haajuji donc mbeɗen prochaine fois ma ɓurɗo welde soir jour t'inquiète pas ma mère ça veni non so mbeɗa aro mi teyata inchallah ya boisson ma hande wulde wallahi mi wuli noon franchement
Merci beaucoup, Melton. bandiraɓe wiyoɓe mbimi hay wimami onon fulɓe ko onon dembi ko cellal woni afungalu mo sellani wawana kono mo selli de ala koron kani jiddo ngal don cellal duumi ngal yo jol yetto mbuure nder ngal don legal bitengal Espagne ma tawtonna ben laabaɓe oɗon fannu gandal kal ko humpi on jahli on jehe nder oɗon alquranel karima on gor golloraki guddum sona nden deftere Allah nde ya laabaɗo ɗiɗon fannuji gandal jabanaɗo duwaw kono kay malaɗo woni no hadit ni Ceerno Bokar Diallo din gandi sellude on gorko malaɗo woni yettu mburo so tawi ka debbo walla gorko ala fof détail hani kono te besngaru yettumo joni te mbi alhamdulillah jiya afuma e juurima so tawi ka gorko ada gonde cadele ngorago yettumo dum ma gasana laba onon di jogibe problème financier finobe ndawa jeeri ndawa walo kono kay jiita ay hunde yettumo loto banduma no handit ni kalko ngummani da Allah wada hen niwya gite leydi kunure kaaji taw hunuko ala ko wayma onon de yidbe dannade ngala kaytaje ko don dew yawiri visa on nawo jungu mako fannuji ne kewita ko listara duwuji labtude ko wire odon fannu ruhya o mo laaba dum kango Ceerno Bokar Diallo mbuura legal bitengal Espagne to Allah wela fo wade gandal muma Ceerno Bokar Diallo ko gëna feccane dum gal gandal Samba leli de leli de gidan nani bin ma yara ni ya fama tan ko ngoji baldi munum wadde réglage ko baldi ni kewi ko wana di ngari yayi di ngari ngari din do adi waji no foti mbaa wadi ko tiamude sa tay dan yende sen mo yini ni gor bu no foti oyo njaw gor mo na 8000 mo na 8500 Gor 19 gor 19 say gor 19 ñet ngam kalis mako wi so mo yam o toto hen ko dio ko nawel ko dio mo wona bénéfice men adan do joni ala problème ko sen adan do joni so tawi sa sudi tawi sa todon do 8000 sao so tawi ko 8000 ko 800000 sao so tawi ko 8000 ko 800000 joni sao so tawi ko 19000 jeyde ko 1.900.000 joni 1.900.000 sa yaltini hen 800.000 heddo hen 800.000 drogo men ko c'est ay do 1.900.000 men dañ kay may dañ ko non hakkunde men de ayya awara no million de famille wala modan zero no heddi 0 ko 1.900.000 moyen 800.000 100 ko 800.000 ay 1.100.000 1.100.000 no hed 1.100.000 to jida ko yebo reno jam min daña 60 min daña 600 daña 5 ala min daña 600 ala min daña 600 min yaltini ideo wala gorko yo don 725 non dum wa wonde juttan an 500.000 man de ja weba na budi non ko dilam samba te yaada hen non sukkuda non mami deg ay gor andra gallu ko dum kam no way wonde joni kikide sa yidi jaaden daral ni e baldi mi konta di non goto hatima kadi ala problème gasi non ton yaar wala mo non haydara an Ibrahim min misikino ko an sebori baba man koy ndekete yo ko an ni burmo oñade mate di ngarti kadi oto lijjid di ngarti wala di ngartani abora bodi ma boni ren kala do gila nane hala birikaji sa birik aro baali kala den biya birik ko birik marna non baali mi kala ndam ko mbatta ko dum do ko nguy kam mi anda ko holo wirte kadi ko wona dum ko an baba man fonon sabor balla dum kono jew bonni lengal ha boni complicité ma an complicité ko holdum wadde an buri ko andude bamma som jaban wadde dum som wadani
riwat kam tan mi yalta galle de wadda goddo eyi wadda goddo Samba gila naati galle de ha joni yaltani ko ufmo ɗo an joni min mi ala ko ɓuuri ɗo joni an heddade e galle o ɓuranma ndimagu ma wona affaire ndimagu somi yalti ɗo joni min mi ala komi tottuɗo loi gila manden yaltumdema gila min e bamma woses tan kalɗen gonga tan min e bamma gila e Pulaye eyyi gila nde mi gollata gila e Pulaye men ha o dañi chef de quartier ha woni bras droit mum min mi bonnata ɗum kono noon goto fof e intérêt mum eyyi joni a bonnata kono an ponɗa ko walludema no jaggele quartier o eno fewndire quartier o kono wona no bonnirɗon eno gujjirɗon no moɗon wallamo de so haare ari aɗan wallamo kay aɗan wallamo kay aɗan wallamo moɗon wallamo kay kono eno bonnire quartier o kadi an Samba ko wona ɗum Samba an kam no guuduɗa ni kam Samba pulla fenata Samba pulla jamfatako Samba pullo andi ko rewde Allah pullo andi ko liggade an gummiɗa to Fouta hande garɗa ɗo garɗa ko liggade wona tefenke mecce mo mbatta o tefenke est ce que andi ko woni tefenke ala anda Samba tefenke ala ko neɗɗo ala hen ala ko pullo heɓani hen ɗum waɗi men yiɗi hen heɓde kam galleji ɓuuri joɗɗo hande e nder Dakar sa ƴeewi fecceren ko tefenkoɓe jeeyi an Samba daña on meccal gara keɓaɗo ala ko mbatta aɗa naata ɗi o business aji ala famani mbiya aɗa wujji mi wujji hande ala ɗum ko wona goyka ko isolation yon jeey 19000 mi anda holɗum coton 8000 ko heddi ko ƴettan ɗum ko holɗum bénéfice te kadi ko wona ɗum ko onon oɗon ɓuuri andude jawɗi fotani yeeyde pourquoi fotani yeeyde ɓama hannim aɗa ceerno Mody ne ko naafigo quoi a famandi en kalɗo ɗo haala ceerno min gardunomi ɗo ko mbalam mi majji gardunomi ko kalan mum pour yo walla ala mbalam majjani womo jeemi joɓa toddem kalisam ɗum gardunomi ɗo joni o ɗo réunion urgence min fof min gari o wimo totan baali mi yeehi ko baali janani mi manda mi yeeya 7000 8000 après mi goda ko dañmi hen jomimi mi waɗani ɗum o wi kala sa waɗani ɗum o waddema agresseur o wi ko warten kala ko waɗani ɗum konko warade o sonnimo 30 wiɗen 40 wiɗo yo sodantamo 38 mina sikki min mboɗo jomimi mi metta affaire noon hay goto heɗo men jaaha lawol men mi suuta wonde Samba holno pullo watti hulde joni e nder joni mi wima pullo hulata pullo dogata pullo fenata Samba wadde min wona pullude ko métti ko ɗum noon min komi cafaro min ɗum huuli o ngal jeesal an hay huulat ɗum min komi cafaro ngal jeesal a yi hine rewle falantere mbiya ɗum fof waɗi noon war sesa hoto ma yaade war sesa an pawo kala ko watta guila subaka ha kikiɗe onon gondi hen kono kam andu gueɗel gotel andu koy a joni ko menace Victor a waɗa ko menace heeɗomi no feewi andu koy onon ɗiɗo fof mon nimsit ɗum ko min wimon ɗum suudu an jen ɗum ko menace walla ko holɗum ette ɗum noon min jiɗirɗa espèce de cocorico eɗen naata hen pat
ɗum ku abbu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeeygu terrain Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labdi jobdi mum musani woni hen ada wawi yobdi 50% keddido joba dum e nder lebbi jeegom woni hen ada wawi fuddadi joba ko heddi ko nder lebbi sappo e didi ko buri ko weldemi kebe mballo neddo cadeli terrain mum hayso sodani e mabbe wonandi jiddu hen ko labi dum yo noddu tagal indicatif walo fendo 33 6 59 44 08 07 bandirabi mi yehi KGS njehen